weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to mbaña to windinga to hayme data to mbahe to dabbe to dabbana to feerala to jawaldi to ñaabina to gurela cooga to hijaja to tampidaro to burguduna to atene to lewe to buubu awdi to rufi awdi to mbotto ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba sow to beeɗel gawdi wuuro naƴa ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani tawi jillu muɗum e nder région de Gorgol ha joni to leydi Mauritanie ko ñande no gasriɗi lewru juin 2024 woni tigui ñalawma mo seeni nangui kay ko fate sungoji suɓade hooleje leydi nder leydi Mauritanie to leydi Sénégal Amadou Ba hoore jaagoɗo leydi Sénégal o waɗi voyage inaugural e nder agence biteɗo BTR woni bis woni tigui woni bis rapide transit to leydi Sénégal ha joni Dakar Dem Diga ɓe keeɓi temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi bis kesi pula to leydi Mali CMAS ko catala yiɗɓe e yaadiɓe hono imam Mamadou Diko ɓe mbaɗi communiqué mabɓe ko fati kay hollide soutien mabɓe faade mawɗo mabɓe hono imam Mamadou Diko kedde Afrique ma en ketto roɓino musidɗo men Alassane Oumar Mbodj kabaruji men jolam jaɓeri ma en kaal guerre hakkude Israël e Gaza yen ha to leydi Ukraine to leydi France bisimilla moon e kelki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo anodiri e jayne weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri gandal bawɗo ittude mborosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo tawa jomum reedu mum sekaka o itti ɗum ha neɗɗo yiira guite muɗum ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo safa rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗo ɗiɗaɓo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenere fini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme e gawri suuna so tawi a waɗino wirumani dendagal mborosaji gonɗe ma foof jalta ha jira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom no gam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓeɓe arsigaji min kippi omo jogui pegge usula pewnade bawɗe ɗe kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafijo goragu kala no potirno ɓen yawɓe yitade koyemumen ustoraɓe goragu e jippiɓe leece kala sa jokkodiri e ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Djiby Sy on fannu ne jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiitoɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o sifo ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc wonu temedde nayyi CFA e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weeva ko numéro orange money kala lombuɗo hen kalis muɗum waɗa listihara no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko taweteɗo to nettek sara jeere nettek numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 on numéro kadi waɗi WhatsApp omo jogui kadi numéro 34 49 40 59 ko numéro makko Matil ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum base makko to Agnam Siwol ne golla ha no hannirta ni ne tawe ɗon sehil makko almudo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Djiby Déme
ceerno Djiby Déme mbatta ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sine andi dendagal kile mum leɗɗe kese pulla ene ngari ɗen leɗɗe ne cafra asmo ene cafra estomac ko leɗɗe kadi omo jogui leɗɗe kadi a ittata hen seeɗa mbaɗa ɗum e attaye jara walla e café dendagal boros gonɗo reeduma yalta ha laaɓa ha jiira guitema ko leɗɗe moƴƴuɗe e goragu kono kadi moƴƴuɗe e ndewagu ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. cellal ko kañum woni afo kala ngalu cellal ala coggu gandal ne weeli kono gandal kadi jaadugal e nunɗal ɓuuri welde ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ko jaadinoɗan wale ɓalawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safara rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola omo safra wonduɓe koyɗe e keceje musoje en koyɗe jaaɗoje ɓalli ƴakkoji e guloji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo omo safra yanoɓe barogalla eɓe seeɗaneji mbakaliti koye mumen kala ha kabɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi kay oɗon maldana kala safara mbawɗa wonde ƴewde kay e kala rafi mbawɗa wondude on ɓurodirta balɗe tati tawa a wi wen ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen wonduɓe rafiji goragu jippiɓe leece yawɓe yitade koye men e ustaraɓe goragu kala e on fanno mo jogui leɗɗe ko joni joni ammuda wiyete ko meeɗi moosa ceerno Amadou Tidiane Diallo ina tawe oɗo saaha joni nder nakcor lamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e galle makko ne tawe hakkude robine 4 e robine 5 e so tawi ari ha yettima to garage citernaji a yeeƴima ma sowno étage mawɗo e on étage ko ɗon ceerno Amadou Tidiane Diallo tawate so tawi ari ha yettima ɗon so tawi kadi a welama ɗo wayno numéro makko téléphone mbatta ko 46 94 21 91 so tawi noon ko yidɓe haalde makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe golle ƴeewɓe embauche kala jokkodire an ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. an jambitowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitimenen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel te point com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Barñe e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye
jokkondita koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kerma Sara jokkondita koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkondita koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓola tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jamma kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogas jeetati lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗoɗen alkamisa hande nogas jeetati bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati Mohamed Cheikh Al Ghazwani yettima kay haydi lamorgo gorgol o jaɓɓama toon noon jaɓɓogal paydugal no fewi nayumo toon noon ko jillu gollal wadde toon kay inauguré projet ji taw ko projet ji développement ɓeydoji diwan gorgol o alkamisa hande o rokki coup d'envoi ko fati kay e puɗɗugol e ɓeydugol kuɓɓam tawi ko réseau moyen tension ɗum noon ko beele kay capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi wuuro tawateɗi to banggue sud ouest woni tigui banggue worgo ɓaƴƴo funnague e nder ndeɗon falde ne wawa heɓde kuɓɓam woni courant mum hano hannirtini mawo joƴƴinoy kadi hayre arwenide tawi ko ɓeydugol réseau de communication e internet ma wat kadi coup d'envoi puɗɗugol lawol taw ko lawol bitegol aftu monguel aftu monguel ko ummade monguel faade barkewol e ummade barkewol fayato nokku biteɗo sawata e puɗɗugol golle kadi e lawol bitegol aftu taw ko ngol lawol noon ko aftu el sharqi ummade saoudel sharif ummade saoudel sharqi noon ko faade mbuuta ɗen golle kala ma ko coup d'envoi muɗum ñalawma hande o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident musɗo teskama hakkude e leega hakkude muɗum e bogge waɗi noon mayɓe e barmuɓe kala en donima noon dendagal ɓesgu magamanaɓe kala ha tengti e ministre ñanga Mamoudou habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni seni woni commission électorale nationale indépendante ko catala halfinaɓe kala ko fati kay e sumgoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolleri alarba hankinogas jeeɗiɗi bowte wonde kay ɓe nangi ñalawma kay ko fati sumgoji suɓade hoorejo leydi e nder leydi Mauritanie gona ñalawma noon ɓe cuuɓi ko ñande nogas ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi koye page mabɓe e Facebook noon ɓe ɓayyini oɗon habaru ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen galle lamorgo holliri décret nomination alarba hanki o wonde kay colonel Ahmed Wula Tashfina ono mama chef d'état major de la adjoint de la garde nationale woni cukko kay chef d'état major taw ko garde nationale ko noon kadi hono général Mohamed Cheikh Wul Mohamed Lemina ɓurɗo lili Bruro on e no mama directeur général de la sécurité nationale hono général Abbé Wul Bapti on no mama commandant du collège de défense contre amiral Ahmed Saïd Bennouf on no mama chef d'état-major de la marine nationale hono général Mohamed Cheikh Wul Boyda on no mama chef d'état-major de l'armée chef d'état-major on no mama chef d'état-major adjoint de l'armée so tawi noon ko mbiɗen général Mohamed Wul Cheikh Boyda no mama chef d'état major de l'armée de l'air so tawi ko général de division Mohamed Val Raïch on no mama chef d'état major adjoint de l'armée colonel marine Abou Bakr Wul Ahmedou on no mama conseiller chargé des affaires de sécurité de la présidence du gouvernement so tawi noon ko tortionnaire woni tigui tumaɗo kay juuɗe mum moddude e wargoji bannoɗi e nder leydi Mauritanie hono général major Eli
Ali Yazid on wula Mbareka on nomama e oɗo saha joni inspecteur général des forces des armées et des forces de sécurité ko ɗiɗo nomination ngaji tigui woni begɗi galle lamorgo holliri ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fedde taw ko rendinde sagataɓe dilloɓe e dawrugol joƴƴini kayida mumen to ministère de l'intérieur ɓe ɗaɓɓata noon ko mete kay eɓe keeɓa licence walla mi récépissé beele landa mabɓe ka ena heptine beele landa mabɓe ka ena heptine beele landa ka ne heptine sosé ena heptine nder leydi Mauritanie ardi landa ka noon ko biyeteɗo Ahmed Wul Harouna Wul Cheikh Sidia landa dawrukal ka noon ɓe iniri ka ko mouvement de libération et du développement ko ni yilide landa kalelori ko hoorejo makko noon mbiɗen ko Ahmed Wul Harouna Wul Cheikh Sidia so tawi ko cukko makko cukko hoorejo ko Ousmane Souleymane Soumaré so tawi ko kolal kubal woni secrétaire général ko Mouhamedou Habibullah Wul Haj Mohamed so tawi ko sous secrétaire général ko Ismaël Abdullah Wul Salem Ahmedou so tawi ko secrétaire chargé des affaires politiques ko biteɗo Ahmed Mohamed Yangam so tawi ko secrétaire chargé des affaires féminines ko Khadijatou Mintou Abdallah Sidine ko ɓeɗo woni yilde landaka ha joni siftinde on noon dossier ji landaji taw ko landoje dawrugol kewɗi kay ɗabɓoɓe récépissé mumen woni autorisation mumen nana tigui tawe e tiroir uji to ministère de l'intérieur ko wayno kay hono dossier ji landa wiyete ka partira kam ko Biram Da Abeydi ardi walla landa wiyete kam FPC ko Samba Thiam ardi beele kay kaɗo landa mouvement de libération et du développement jogani tawtoy kayitaji ɗiɗi ɗon landaji baɗaɗi kay stock e nder bureau ji to ministère de l'intérieur ko namdala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena Amadou Ba kañum woni hoore jaggoɗe mo leydi Sénégal o waɗi inauguré BRT o yahani goto noon omo ardi toon e sete jaggoɗe ko wayno kaya Mansour Faye on ko ministre des infrastructures et des transports terrestres wondude e décentralisation wondude e Lat Dioup on noon ko ministre des sports wondude e Liwa Ndoye on ko ministre de l'environnement ɓe mbaɗi voyage mabɓe inaugural noon gatano e nder BRT tawi ko ummade station Papa Gueye Fall to Petrosem ɓe jaɓani ha to Liberté 6 population kewɗo noon yalti jaɓɓade e hollude beela mumen no fewi e yirude guite mumen ɗeɗo golle payduɗe no fewi pulaar heewide wonde kay ko yooɗi ala e darnama ɓe jaɓɓama toon noon ɓe jaɓini kadi ha to nokku biteɗo Kasbi udditoyde toon kay auto pont e nder legal ngala projet BRT noon ko miijo ko miijo woni eɓɓore nde Macky Sall eɓɓu noon hewɓe noon cikkanno tigui ko ɗum koyɗolo walla ko haala tan e oɗo saaha joni ene wayno ɗum laatima ligne BRT noon ko électricité nawata ɗum BRT woni bus rapide transit e oɗo saaha koɓe temedere e oɗo saaha joni ɓe jogui ko temedere nogas e go bis kono woni fandare laamu ngu ko beele kay ɓe jetto ha temedere capanɗe joyyi e jeetati bis jaru mum noon ene qime ha temedde nayyi e sappo e jeenayyi milliard taw ko franc CFA ɗiɗon noon taw ko ɗi relite ɗon ɗiɗon bisuɗen ɗi ummoto tigui koto gueeƴi wayi ɓe mbayata ɓe payata wiyete métropole to métropole Dakar ɓe payata Dakar ha to Petrosen to fanno wadde to fewno kadi wadde kay to kala to fonno wadde kala to bis kay fonno wadde capanɗe jeenayyi minute ɗiɗo BRTL ene mbaɗa capanɗe nayyi e joyi minute tawi kilineɓe ina goni confortable ko nogas e tati station aji noɗi jogui hen station kala ina waɗi panoji mum solaire hano ene waɗi panoji mum solaire hano hannirta ni tawi kay kuɓɓama woni courant makkata abada ko 14 janvier ko ñande 14 janvier 2024 noon ko nden tigui Macky Sall holoji leydi ndi waɗata yahat toon tigui tawi ko waɗoyde ɗum ko wiyete inauguration officielle o arata no wadde inauguration officielle oɗon société biteɗo BRT woni bus rapide transit ha joni ko
to leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Touba conseil municipal mairie Touba joɗima vote mumen budget 2024 tawi alda e débat ɗum ko alarba hanki no gasi jeeɗiɗi lewru bowte hitaɗo junnaji ɗiɗi e no gasi tati budget mabɓe noon ko 6 milliards woni milliard uji jeegom ene fawi temedde ene fawi tigui milliard uji jeenayyi ene fawi 951 millions woni 6 milliards 951 millions ko milliard uji jeeɗiɗi mankude seeɗa ko ɗo woni budget mabɓe maire mabɓe noon maire Touba hono Abdoulahat Ka o ɓayyini toon kay yeeso mabɓe eɓɓoje woni projet ji taw ko ɓurɗi joƴƴude kay ɗi o jogui o holliri noon oɗon budget walla eɓɓoje makko ɓurɗe mawnude fay tigui koye éducation et santé woni to banggue jangde e to banggue cellala aade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to galle lamorgo Macky Sall hoɗojo gendi ndi Sénégal gonɗo e ciltitude laamu mum o waɗi réceptionné woni tigui o jaɓɓima alarba hanki no gasi jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasi tati o jaɓɓima toon bisuji keesi pulam tawi koɗi Dakar Dem Dikka bisuji Dakar Dem Dikka kanji bisuji keesi noon ɗi jettiɗi toon e oɗo saaha ko temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi bis tawi ko bisuji dernière génération woni kissi pula yidde laamu ngu noon ko ittude ha laaɓa dendagal caɗele ya garta woni transport e nder leydi he ha e nder Dakar e nder leydi he ha e nder sous région kala e nder ɗiɗon temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi bis hen temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi tawta tigui ko bisuji Dakar Dem Dikka dogoji e nder Dakar dogoji e nder Dakar ɗum woni transport urbain de Dakar e banlieue mum kala so tawi noon ko capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi bis keddiɗi ɗino mbattata dogde ko hakkude Dakar kañum regliti Dakar faade e région ngaji keddiɗi e nder leydi he kala fandare noon e miijo Dakar Dem Dikka ko yidde wadde kay compagnie bisuji dogoji Dakar faade Gambie ummotoɗi Dakar faade Mali Dakar Guinée Bissau Dakar Côte d'Ivoire Dakar Mauritanie ha to Maroc kala hono Ousmane Sylla kañum woni directeur général Dakar Dem Dikka o irima population noon tinnoto tigui ndena mbasa bonnude tigui mbasa bonnude ɗiɗo tigui bisuji tawa kadi ko badɗi gartam no fewi wonande leydi Sénégal o holliri ɗon ɗiɗon bisuji noon ala ko woni yidde laamu ngu e fanare so wona hoybitandeɓe kay to banggue transport e nder Dakar e nder région ngaji he ha e caggal ha leydi kala holliri kadi ɗiɗo bisuji hen bis kala mankata temedere capanɗe joyyi ha ujunere taw ko haalis o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jayde tawi ko site biyeteɗo la vie sénégalaise.com holliri tigui wonde Khalidou Wagué maire commune mo Ɓokki Diawe maire mo Ɓokki Diawe hollirama tigui wonde kay o yiɗino hadde oɗon taw ko biyeteɗo Farba Ngom député Farba Ngom yettade kay e nder commune makko teskama noon hono jande holliri wonde kay pelɓodiral waɗi hakkude yimɓe mabɓe ha oɗon biyeteɗo hono Khalidou Wagué maire ko maire mo Ɓokki Diawe hollirama tigui o tampi hen no fewi parce que waɗi vidéo ji circuli e nder réseaux sociaux ji hollirede kay yimɓe makko ne ballamo tigui jollude mo e nder auto makko hollirde kay tampere heeɓi hen Farba Ngom noon e yaadi mum pecciti e nder commune he ɓe mbawi de commune Ɓokki Diawe ɓe mbawi tigui yaade ha to wuuro witego Mbakane e nder commune mo Ɓokki Diawe hewɓe noon jonnani kay ɗeɗon golle ta jonnani ɗeɗon golle taw ko golle ɗiɗo leader uji ɗiɗi dawrugol tawi kadi ko renduɓe miijo renduɓe ɓenna bokko yakara felɓodiral hakkude mumen kay wona hunde moƴƴude pulaar noon e heewi wiide wonde haare ñiibi ko basal wonande coɓoƴi kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to Welinga wuuro Sare Amadou tawtego e nder commune mo Kadia département mo Weligara e nder région de Kolda keeɓi cuumu kulɓinigu no fewi cuumu hewngu sembe ko waɗi noon guna cuumu noon momtim fodde galleji tati taw galleji ɓurɗi mawnude e nder ngoɗon wuuro ngo e nder ɗin galleji noon hen galle goto ene waɗi fodde sappo e jeetati tima woni kasa woni koɗande mbawi tigui ɗin galleji tati cuumi hen ha laaɓi teskama kadi jawdi daridi ko wayno beyi e baali kadi tilfima hen habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor ciftorena juurde
jokkuɗen ceerno men musidɗo men ceerno Amadou Isaga Kebe nde Allah jurmotoma yafoma halamal janna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina kabaruji men sen ummima to Ziguinchor ko to leydi Mali paaɗelam to leydi Mali CMAS woni coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam Mohamed Diko ko catala pelle yimɓe yaaduɓe e imam Mohamed Diko ɓe mbaɗi communiqué mabɓe noon mo tongode capantati e goo tiré ben tiré 23 e nder communiqué he noon ɓe ɓayyinite ɓe mbi wonde kay ɓe teskima gila mawɗo mabɓe woni pare mabɓe imam Mohamed Diko gila waɗi jillu mum to leydi Algérie hewɓe noon ha tengti dilloɓe réseaux sociaux ine mbaɗa hen kala saaha bindande mumen taw ko mbaɗa makko bindande ɗe pewani mbaɗa makko bindande taw ko bindande ɗe pewani kala kadi bindande ɗe jokkata en ɗam kadi dillunoji leydi ndi eɓe eri laamu ngu noon nde ummonto kadi waɗa enquête mum ha tengti ɓen waɗoɓe ɗeɗon bindande mbawa tigui teɓede ndewnede lawol ɓe erima laamu ngu kadi nde ɓe uddita hen losgoji mum no fewi eɓe kolliri kadi e nder commune he kadi eɓe ha joni eɓe kolliri kadi eɓe gandina hono pare mabɓe hono imam Mohamed Diko eɓe gaddi succe mabɓe woni tigui ko caggal makko neɓe gonirno hanki hecci hanki ha joni ko noon ɓe goniri caggal makko kanko cheikh imam Diko mo serani kadi guilay conférence nationale mo 1991 faade oɗo saaha joni dartinani darde mum ƴettude peeje mum e jawdi mum e peeje mum kala no jaam duumiri e no jaam artiri e nder leydi Mali CMA an heddi kadi ha ene heddi kadi ene heddi hoolare mum ha joni ene jokki hoolare mum e vision mo imama Diko jogini leydi Mali ɓe goni caggal makko kamɓe cetal bitengal CMAS erima dendagal jeeyaɓe cetal ngal kala nde kamɓe kala nde ɓe gondata neɗɗo goto ɓe gona prêt e kala saaha saabu jaɓɓade kaya mawɗo mabɓe hono imam Mohamed Diko e saaha kay felliti artude ummorade to leydi Algérie nattude e nder Bamako CMA ene yetta ene leydi Algérie e laamum kala e laamu kala ene laamum kala e caggal kay teddugal e hoolare ɓe jogini faade e on biteɗo Cheikh Mohamed Diko eɓe ndenda kamɓe kala noon eɓe ndenda kamɓe kala noon gam kay dunade laamu Algérie e golle mum payɗinde dari kay kala saaha serani kay ne darade beele jaam e kisal ene arta e nder leydi Mali e nder leydi Mali kayido noon sifa ko ñanno gas jeeɗiɗi lewru décembre 2023 to Bamako sifi communiqué o ko coordinateur mabɓe général hono biteɗo Youssouf Dabba Diawara kabaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique ma jaɓɓo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj salminama juuram a salmitama Ghalii Abuu Bah e calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko doɓiɗen habaruji men e dongre Afrique puɗɗo ko leydi hono Mali leydi Mali hakkude mum e leydi Algérie ha hande dey caɗele nanɗon tawde nde tawno wonde gila nogas lewru bowto ujunnaje ɗe nogas e tati nde laamu Mali noddi kay joɗiniɗo leydi hono Algérie toon noon kadi nogas e goho leydi Algérie noddi joɗiniɗo leydi Mali toon Algérie e ñalawma hande o de ha hande ene wayno dey caɗele ɗe nanɗon goni taw nde tawno wonde ko kamɓe ndendi keerol ngol fodde ujunere e temedde tati taw ko kilométre kamɓe noon koɓe ɓoyduɓe no feewi kadi aɓe jokkodiri gila ni hay enɗe meje mabɓe e ko yewti kay e jeygu e ko nandi hen gila noon Mouhamadou hono Dikko nde yahno toon to Algérie ndi ko ɗon dey gila nden on arti toon caggal ɗum ɓen kadi wono ɓeɓe kaɓannoɓe wonnoɓe toon to kidal en ɓe noddirteɓe hono sépariste en nde yeehi nodda toon ɗum wonande mettere tigui rigui leydi hono Algérie ɗum noon guila e on saaha ha joni noon ene wayno dey kamɓe ɗeɗo leyɗele ɗiɗi aɓe jogdi hono caɗele ko wiyete kono crise taw kadi ko diplomatie ko toon to Nigéria hakkude nogas tati nogas joyi lewru bowto ujunnaje ɗe nogas tati fodde kay temedde ɗiɗo neɗɗo mbawi kadi hono pitali mumen mbawi hono yoɓede toon e taw kadi ko nder leydi ndi Nigéria
ko waɗi ɗum hal waɗɓe ɗum de ko namdal woni ɗon toon to bene ɓe mbi no coggu basalle dey ene tiiɗi toon no feewi e hakkude maɓɓe noon e Niger gila udda ene wayno gila ɗen ɗeɗo caɗele mbawi kono heɓta deɓe toon Burundi capital maɓɓe dey dawri kay e ñalawma hanki o ko toɓo hewgo doole are e maɓɓe e ɗum noon ko ñande jaslare nogas e jeeɗiɗi lewru bawtu ujunnaje nogas e tati ene wayno won hen koko jooki e yaade ni liggueyaji mumen hani wona ɗen taw kadi ko golle foof koko e darti e ɗiɗo tuboji aɓe kuli noon e toɓo ngo no ardini e jillodiri e ɗen taw kadi ko diƴƴe e taw kadi ko taroɗɗe ko nande aɓe kuli noon haɗoɓe joggade dey e nder capital o ko wiyete choléra ko ɗum noon aɓe ko jogui hen ɗin kulikuli e kadi e oɗo saaha aɓe jogui kadi caɗele kadi wonde kadi ɓe ngala carburant koko ngakki toon no fewi ɗum ni woni ni e ɓen kadi yinnoɓe wadde ko ɗon firtoji mabɓe e ko nande e oɗo saaha dey ene jogui ɗen caɗele no fewi RDC Congo ko nanggodiral hakkude police e ɓen taw ko lundiɓe laamu ngu ko nande hono Martin Faylu en yinnoɓe kay wadde kadi kono taw kadi ko seppoji mabɓe ɗeɓe mbino ɗeɓe guerino kadi jibinande nde yo jaltu o wonno kay ko hanki nogas gueɗe lewru won bawtu ujunaje ɗe nogas e tati nde ɗum noon ɓe mbi wonde ko ɓen yo jaltu mata kay enen kala kay gotoji ɗi no jaarini ala fof ko yuɓɓi hen no fewi ɗum waɗi garami gara hakkude mabɓe e ɓen kadi taw kadi ko dadiɓe leydi ndi Ghalii Abuu Bah ko ɗum ɗo tongguɗen e dongre taw kadi ko Afrique taw wona koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarlogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique habruji men joolam jaɓɓeɗi ko guerre hakkude Gaza e Israël suka debbo biteɗo Iman Al Masri jaro duuɓi nogas e nayyi ko debbo Palestine najo ko dognoɗo kay moltoyade bomboje e pettoje Israël woni déplacé ko cowinoɗo ɗon e saaha nde o doganno ko cowinoɗo reedu teddundu o heeɓi jibinde noon tawa kadi o jibini ko funeɓe nayo woni ko wiyete quadruplé o jibini noon koye nder salle classe goto e nder école to moltoy noon ɗum noon en tawe to banggue wargo Gaza bebbeji nayyi ɗi kala hen goto e bebbeji nayyi ɗi hen tato ene kiisi e jaam ɓen woni biteɗo Yassera e ɗiɗaɓo ne wiye Tiya tataɓo ne wiye Liane ene celli ina kiisi koye makko gondi e nder oɗon école nder on salle de classe tawi kadi omo hoddi fodde capanɗe joyi neɗɗo goɗɗo bebbeyel battowel nayo ɓenguel noon wiyete ko Mohamed on noon e woni tigui koye juuɗe docteur ɓe woni sous surveillance médicale to hôpital ka mo Nuseyrat koninkoɓe leydi Israël ene jokki ha joni aynade bomboje mumen e pettoje mumen e nder jokli Gaza kala hôpitaluji Gaza natti gollade kewɗe majji natti gollade oɗo saaha joni ɓeeli hen ko bombordade woni hen tigui yimɓe ne doga wonde e nder ɗiɗon hôpitaluji heege natim fuɗɗima kay handade Gaza hay dañji ndiyam labɗam ko yari ko caɗele kay e nder yoga e nokkuji to Cisjordanie occupé noon fedde gotago windede ɗo ni ɓe holoride toon e oɗo saaha joni haqqe innama aade natti ha laaɓi ne yaɓɓa tawi ala ko yaɓɓi ɗum so wona koninkoɓe Israël ɓe yerima laamu Israël noon nde dartinta kay gueɗe kamtoride nde gone wadde toon catala UNICEF ko catala alfinaɓe ko fate haqqe sukaɓe ngal ne holliri wonde sukaɓe hewɓe mbasi pittali men mbarama to Cisjordanie ɓe kolliri e nder ɗeɗo balɗe tan fodde capanɗe jeetati e tati cukalel koɓe limi waraɓe to Cisjordanie ɓe ministére de la santé mo Hamas ɓe kolliri wonde ko guerre o fuɗɗi woni tuggi jeeɗiɗi lewru octobre fayi oɗo saaha joni ko wara toon taw ko Palestine naɓe ɓe jettima nogas e goho ujunere ne fayi temettati e nogas neɗɗo so tawi noon ko barminaɓe ɓe koɓe capanɗe joyyi e joyyi ujunere temedde jeegom e tata ko noon woni toɓe jarata tawi ko barminaɓe tuggi ko guerre o fuɗɗi ñande jeeɗiɗi lewru octobre faya oɗo saaha joni koto leydi Ukraine paɗena bateau commercial tawi ko joguiɗo tawi on bateau ko araray Panama kañum tigui woni ko
ko weɗoto e dow makko panoɗo to kaggulaɗe wuro witengo Danube ene tawe nder leydi Ukraine o yano noon ko rimdoyde gawri woni céréal ko on batode rewi e dow pitol bombo o fetti yimɓe ɗiɗo taw ko marin wonnoɓe gollotoɓe bato o mbawi tigui barmude hen koto leydi France paɗen to ɗudirten kabaruji men leydi France e doga e tagay e donga yoga e donga Europe kala ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Jacques Delors noon koye mawɓe landa socialiste en o jeeya o meɗino kadi wonde ministre ordinoma kadi won fedde union européenne ko alarba hankino gasa jeetati bowte o yalti aduna musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar ko ɓuuri tengtude e habaruji men noon sen duttima e titode habaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani tawi jillu mum to gorgol hakkude kay haydi mon guel e Mbouta ko ñande nogas ɗiɗi lewru juin 2024 ko ñalawma seni suuɓi ko fate sumgoy suɓade hoore leydi e nder Mauritanie to leydi Sénégal Amadou Ba hoore jagoɗo leydi Sénégal o waɗi voyage makko inaugural e oɗo agence biteɗo BRT woni bus rapide transit dem Dakar dem dikam ko société karuji transport ɓe keeɓi e ñalawma hanki o temettati e capanɗe jeeɗiɗi kiisa kesi pulo to leydi Mali CMA woni coordination des mouvements sympathisant ami sympathisant ɓe Imam Mamadou Dicko mbaɗi communiqué mabɓe hollude kay ha joni eɓe caggal Allah caggal Imam Mohamed Dicko kedde Afrique wonno ko roɓindo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocen joolam jabiri guerre Israël Gaza ko ɓuuri tengtude hen ko oɗo suka debbo doga molto jibinɗo bebbeji nayyi to leydi Ukraine ko batum tigui yaɓi toon pittola bombo waɗi tigui barmuɓe to leydi France ko sunare woni toon jaltugol aduna on mennoɗo wonde président fedde union européenne musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yidde hen to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abou Bah so tawi ko roɓino kedde Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo kirki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo